13h heedi to Bonkonto to Madina Tuat e to Madina Gounas ko ɗin waktuji 13 joni ɗo e haaldirde men Pindi radio bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe yonti jonde meɗen mawde kabaruji e ɗemgal Pulaar. ene jeeya e gardidi kabaruji meɗen tekkere nene jokki lubde e nder coalition mo Diomaye président ɗum ko caggal nde hoorejo leydi ndi ƴetti pellital e ñalawma hanki o lomtinde Aminata Touré dow gartingo on ɗon coalition ittude ɗon mo ganduɗa kañum woni Aïda Mbodj mo ganduɗa kay ko kam wonno gardiɗo on ɗon coalition jeeyaɓe lande Pastef jonnani ɗum ɗon nelaɓe ceerno Bassirou Tall khalifa général mo famille oumarienne yehino toon to pavillon spécial e ñalawma hanki o ngam yaade yidude e Farba Ngom maire de la commune des Agnam gonɗo e suudu dumbirdu ñalawma koninkoɓe mawninama toon to falde Goudiri hono ɗum mawnira e nder leydi Sénégal koninkoɓe wonɓe toon to falde Goudiri kolliti noon wonande kay anniya mabɓe ko jokkodirde e ɓesguli ɗi saaha kala nde ɓe jii koɓe pamani nde ɓe garata ɓe pammina ɓen ɓesguli ɗi ma en ketto hen Ndiyatna Balde o yewtidi koye musidɗo meɗen Siradio Ali Ba gonanɗen toon to falde Goudiri. Ceerno Jalaluddine Ba nene jokki jillu muɗum diine l'islam kam e jokkere enɗam e nder wertago leydi Sénégal kanko ceerno Jalaluddin noon mo tawe toon to falde Kanel kabaruji caggal leydi kam e kabaruji coftal balli ko ɗum woni ko uddata jonde meɗen kabaruji ɗumɓe ko wona ɗum ɗo kala nen e nder kabaruji ɗi so tawi on cabbima joni joni piren pacciren. Jam ñalle mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde Pinde radio sawtugol ɗo foɗo an mariste villa 92 S to karallagal ngal woni toon ko Seydina Oumar Boun Khaddab Diop omo huccodiri e sohna Binta Mané ɗo yeeso haalirde nde ko musidɗo moɗon Djiby Dieng kabaruji men e ɗemgal Pulaar eɗen puɗɗoro ko yewti alhaali ñawoje omo ganduɗa kam woni Abdou Nguer chroniqueur mo Sen TV ko ñalawma hande o wonno ñalawma délivrance ɗum koko yewti e ñawore makko ene wayno tan noon on ɗon Zizo kañum kay taƴanima ko ina tolni e lebbi jeegom hen lebbi tati ɗi o leloto e suudu dumbirdu ko noon kadi e 4 ujunere ɗe o jogori yobde ɗum ko wiyete ko amande ene wayno noon so tawi en tumnima e on ɗon condamnation kanko Abdou Nguer e ñalawma hande o mo foti ɗaccitede ɗum ko caggal nde waɗi e ko ina tolni e lebbi jeegom e nder suudu dumbirdu goto e avocat ji makko mo ganduɗa kañum woni maître Aline Badara Fall kañum a yonnani ko yewti e on ɗon décision ko noon kadi warti e fannu no nangira hani e no waɗa toon to suudu dumbirdu omo ganduɗa kañum woni e client makko wadde noon kanko Abdou Nguer ina haasi e ñalawma hande o walla ni e ko fayi arde ma o ɗaccite o hoota e ɓesgu makko hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji ɗi tekkere nene jokki lubde e nder coalition mo Diomaye président ɗum ko caggal ɗin ɗon konngudi e biyetenoɗi Diomaye woni Sonko woni Diomaye kono hande de elle ɗum ɗon koko natti wodde ɗum ko caggal nde teska wasde famodirde hakkude ɓeɗo ɗiɗo ardiɓe hono ko ganduɗa kañum woni leydi ndi ene ɗum ɗon waɗi noon ko caggal nde omo ganduɗa kañum woni Aminata Touré suba e dow gardingu on ɗon coalition mo Diomaye président ngal nanodiral gonnagal hakkude Diomaye e Sonko ellede joni koko wonti koydol momo cimtol Elhaj Abbasar. On slogan koko jogori wonde caggal men balɗe ina jawti sa hettima lulndiɓe ɓe kam e laamiɓe ɓe fof namdal ko gotal beela ceergal urani hakkude Diomaye e Ousmane Sonko sabu haala Ousmane Sonko fewde e ministre Abdourahmane Diouf jeeyaɗo e coalition Diomaye président ino yono preuve tuuma mo fawno e dow on Diomaye rutti sembini ngal jagorgal ina sikkano caggal ɗin kongi to tera meeting mo Ousmane Sonko yuɓɓinno ñande 7 lewru jolal hitan 2025 hoorejo leydi ndi ma waɗ limogé Abdourahmane Diouf kono ɗum laataki e nder ɗin kongi o yani e dow Mimi Touré mo rapport IGE fawi e dow mum tuuma kina tolno e milliarduji 2 sahando wonno hoorejo conseil économique social et environnemental e sahando président Macky Sall wonno gardiɗo leydi Sénégal kanko gardiɗo jagorɗe o holliti la seule coordinatrice de la coalition Diomaye président ko Aïda Mbodj
sambo hoorejo leydi ndi itti kan haalaɓe ceer lomtini Aïda Mbodj hono Aminata Touré lollirɗo Mimi Touré ngal pellital noon ngal Diomaye Diakhar Faye ɓami jokki tuuma ha ni ɓesguli ɗi ena namdo beela o slogan Diomaye woni Sonko, Sonko woni Diomaye gasani ha laaɓi ceer. Vous écoutez Pinde Radio. Nous émettons depuis Anne-Mariste, Villa 92S. So en gummima yon ɗon fannu en kalat e ngun jillu ganda kay waɗi ɗum e ñalawma hanki o ton to pavillon spécial ko nelaɓe ɓe khalife général famille oumarienne mo Louga caggal nde o neli on ɗon sete janɗo no fewi yehi toon to pavillon spécial ngam yiidude e honorable député maire de la commune des Agnam Farba Ngom ganda kay nena e suudu dumbirtoɗo saha joni ene tawe toon to pavillon spécial ngam ko yuwiti e rewindo cellal ɓandu muɗum ko sifti noon kanko Farba Ngom gila e lewru avril omona tawe toon to suudu dumbirdu ɗo o woni e oɗo saha toon to pavillon spécial ko toon tigui o heeɓi yiidide on ɗon délégation mo ganduɗa kay komo woni délégation famille oumarienne e dow gartugol mo ganduɗa kañum woni Cheikh Oumar Bassir mo ganduɗa kay ko ɓiɗɗo e khalifa o Ceerno Bachir Tall khalife général famille oumarienne ganduɗa yiidi e makko ñalawma hanki o toon to suudu dumbirdu ganduɗa kay ko ɗo woni to pavillon spécial ko noon kadi ɓe mbaɗi duwaw fewde mo ganduɗa kam woni Farba Ngom. Vous écoutez Pinde Radio. So en gummima e on ɗon fannu en kalata e ko yuwiti e ndenka e kisal caggal lebbi jiiɗiɗi ko ganduɗa kay omo wonno e juude ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni e dadiɓe ɗum ko caggal nde o nangano toon to jinaki noon ko nokku tawateɗo e nder falde de Bignona on ɗon koninke mo leydi Sénégal nangono ko ñande 13 lewru avril hitande ujunnaji 2025 kanko noon e wiide ɓe ganduɗa kañumen goni joguiɓe kala ko yuwiti e humpito koninkoɓe leydi Sénégal dirpa ɓe kolliti kay wonande on ɗon koninke o ɗaccitama e ñande altine 11 nduɗo lewru ndu gonɗen caggal nde o ɗaccita noon o waɗama e juuɗe ɓe ganduɗa kañum woni comité international croix rouge caggal muɗum noon o waɗama acheminé woni tan o ittama toon ngam artude ɗo e lamorgo ngo Dakar. So en gummima hen en keddoto ko yuwiti alhaali nden ka e kisal on ñalawma teddiniraɗo koninkoɓe ɓe leydi Sénégal ko kam woni ko mawnina e nder leydi ndi kala caggal nde ɗum mawnina ɗo e lamorgo ngo Dakar falde Goudiri koninkoɓe tawateɓe toon kañumen mawninino on ɗon ñalawma taw noon ɗum waɗi ko e gardogol monsieur Seck mo ganduɗa kay ko kam woni gardiɗo o koninkoɓe ɓe falde e Goudiri ko noon kadi ɗum waɗi e dow yeeso tawtorede préfet mo falde nde kam e maire commune on ɓe ganduɗa kañumen goni koninkoɓe titode hitande hikka nde noon woni ko koninkoɓe wallidiɓe JOJ 2026 ene woni tan noon kamɓe koninkoɓe ɓe kolliti kay wonande ɓesguli ɗi so tawi kay lelima yo ɗano saabu ɗum darde mabɓe ko darade rende e rendo ngo kam e nden ka e kisal keerikal en kettoto hen liyetana balde o yewtiɗi ko e musidɗo meɗen Siradio Ali Ba. Hande ko rendini minen ɗo ko ñallal gandanta ko minterɓe noddi ire journée des forces armées. Donc ñallal ngal e rendini yimɓe ɓe piiw armée o e civil ji ɗi te journée o ko le 10 novembre de chaque année journée o watte fêté. Journée o au moins e tami tembo gandanta ire des forces armées partenaires des Jeux olympiques de la jeunesse édition 2026. Donc ɗum woni temmo e ñallal ngal yaari e jaam e cellal mbo waɗama fêté e 4e bataillon d'infanterie ɗo Goudiri. Mino wawa yiide yimɓe Goudiri no mantin hakkillaji mabɓe ɗi. Hande minen liggi amen ɗe ko baggol sécuriser population kala no wawre waɗede min mbawa wadde ha kala neɗɗo gonɗo ɗo wona e jaam tan e cellal ta hakkille mum no e deeƴi ɗa hay hunde ɓittinani. Donc minen ko ɗum woni liggi amen ne. Donc onon gandi frontiére o woɗɗaki ɗo donc yimɓe ɓe gandi hoɗum woni voilà oro côté mais hona ɗum ta hakkilji mon ɗi wasa deƴde. Donc minen liggi amen ɗe ko baggol sécuriser population te min mbaɗa piw ha population waɗe sécuriser. Donc ɗum no ɓe deƴin hen hakkilji mabɓe. Département Goudiri na yaaji mais minen min mbaɗa mission ji. Donc hande kala village mo jiiɗa ɗo gonɗo e nder département Goudiri hande ho min jahiron. Donc minen gandi ko won toon e minen gandi honi yimɓe ɓe goniri kala no wawre waɗe mbaɗam ha population wawa wonde jaam tan e cellal marafeji mumen ɗi ɓe mbawa min toppirade ta hunde ɓittinani ɓe par ce que minen gandi volde bétail ɗin e zone he. Donc no ɓe tenkin hakkillaji mabɓe minen liggo hen
te liggere continent te koto yeso fawi population e huli minen ɗum ko depuis law mais joni ɗum fuɗɗi uyrade par ce que hande population forani minen hulde si a yi o journée min noddi population pour ara minen tawrude wawa minen associé pour journée wawa yaaru e jaam pour ɓe mbawa minen wowde ɓe mbawa famodir minen ko population min gonani ɗo pour ɓe mbawa wonde jaam tan e cellal forani minen hulde au moins si ɓe jii goɗɗum nde gandanta hakkilji mumen ɗi deƴani la première chose à faire ko ɓe nodda minen jaha ron min balla ɓe par ce que minen kay min gonani ɗo minen hande si a yi min goni ɗo ko population min gonani ɗo donc ɓe forani minen hulde so en gummima Goudiri en mbaɗat tabal jen ha toon to Kédougou woɗɗani Goudiri toon noon fondation biyeteɗo Konrad Adenauer ko kam ɓamti golle muɗum ɗum ko caggal dumun juuɗo mo ganduɗa ɓe dartidino ɗen ɗon golle on ɗon cérémonie ngam ɓamtigol golle waɗi ko toon to centre culturel régional mo Kédougou e yesso tawtorede cukku gouverneur région mo Kédougou ko noonne kadi e yesso tawtorede ambassadeur union européenne Jean-Marc Passani tawtornoma golle ɗe en kettoto hen biyeteɗo Ousmane Mamadou Soumaré ko kanko woni président conseil régional de la jeunesse mo Kédougou ƴetti haala makko ko musidɗo meɗen Alassane Seydou Fall. ɗo ko welo weltare par ce que hande Kédougou woni région mo ganduɗa hande union européenne fof no ɗo hande par ce que sa daari hande ambassadeur union européenne no ɗo wari ambassadeur ji hande leydi mawɗi wonde Europe kono vraiment ɗum hande ko weltare Kédougou kono ɗon fejji kadi min daare kadi ambassade Allemagne ɓe wadde ɗo golle moƴƴude à travers projet réseau et projet fondation Konrad Adenauer kono ɗum ko ballal hande pour jeunesse on ko yakar pour jeunesse on par ce que sa daari hande ɓenno fof ko woni wadde kan pour saare ɗen wawa bantade kono bantal wata yaade si sukaɓe bokkali kono ko ɗum waɗi hande vraiment ɗum ko weltare men bokkugol e o activité hande vraiment min weltima ha foti kono pour haalugol kadi hande yoɓe ɓeydu action ji par ce que sa daari hande sukaɓe wallitoɓe no par ce que sa daari hande Salémata ala centre de formation Kédougou Saraya ala centre de formation lycée technique mo yiɗa hande o lycée technique joni kanko woni centre de formation kanko woni école kanko woni université ɗum hande ɗum fof wata arde lycée technique kono il faut que min miijo hande région Kédougou ko région ndema ko région agriculture ko région touristique kono hande ko région kadi culture kono yimɓe wallume hande mais wawa heɓude ɗum no centre ji Salémata e Saraya pour que mo kala wawa bokkude hande bantal saare nde par ce que wona e kanŋe ɗen fof foti yarde woɓɓe mo wawede ka ndema woɓɓe wawa yaade ka culture woɓɓe yaaka par ce que région no jogui potentialité mo anda gaynata ko ɗum noon woni no vraiment komi ɗum ɓuuri wadde abordé banggue ɗum ko wallugol sukaɓe hande sa wallito sukaɓe ko ya walluɓe ɓe heeɓa formation ji moƴƴuɗi on pour heɓugol formation il faut que hande ɓe Kédougou wawa heɓude institut supérieur de l'agriculture et des métiers de l'agroalimentaire hande sa daari région Kédougou ɓohe ko ɗo an foño ko ɗo anda kono ɗinno hande si tawi ko woɓɓe naftorto hande ɗum no minen il faut que min daara hoore men buyno sikki ko kanŋe ɗen watta développé région c'est vrai kanŋe wallitoto mais mi sikki hande ko ndema kan e transformation des produits agricoles e kono ɗo Allah okkime e o région ko ɗum no wonta bantal sa région Kédougou wonno ko Ousmane Mamadou Soumaré président conseil régional de la jeunesse mo Kédougou yewtidi koye musidɗo meɗen Alassane Seydou Fall so tawi en gummima toon to Kédougou en mbaɗa tabal garten gaga bangere wo leydi ndi to falde Podor caggal nde ndungu ngu silti teskama noon oɗo saaha cuumu ladde fuɗɗima e nder yoga e nokkuji e nder leydi Sénégal ha tengti noon toon to falde Podor ko ɗum jeeyi sababu noon ɓe ganduɗa kañumen goni mawɓe aynaɓe tawateɓe nder falde Podor nena daɗɗa peeje holno walete ha wawa habtorade ko yowti e gunɗon cuumu ladde ganduɗa kay ne teska oɗo saaha joni Seydou Demba Ba kanko woni mawɗo aynaɓe commune mo Dodel kanko noon homono tindina peeje holno yimɓeɓe mbaɗata ha mbawa dadde e ɗin ɗon cuumuji ladde ko noon kadi waɗi erago hirjino fewde aynaɓeɓe ko kanko woni ko kettoto ɗen ko yomni musidɗo meɗen Seydou Mamadou Dia. Cumoji ɗi no cumrata ni eno bonnirta ladde nde ni no fattirte pompier ni fotani wonde eɗen jogui maniére fonde ɗum ete waɗa hani no tawa ko télé waɗa hani no tawa ko kalanmi ko ina darna tawa koye ladde wonno tawa wona e wuuro he kalmi ko cumu so sumi so betti no waɗe kalluji ha heewa parfoji ɗi no mbaɗe kono noon nder parfo ɗo no suma e nder he ɗum il faut no jogui no habtorte secteur maji ɗi joni ko tati gonata wona kanji tan tati kono ko tati ndeggondirte goɗɗi fof gadde hen gasɗo fof yaha ƴogoya ɓeɗo so ummima ɗo yete jum
ndondi hakkude ɗo ete bomboɗe ne ummoto roga secteur maji tati ɗi premier o a uddito caggal o tan kaɓɓen cate ɗum ɗo wona wisde hen ete ɓenna ɗon secteur ma deuxiéme o jogotoɗen ko recevoir meɗen dosoji sardiŋaji ɗi oya daro e marché pied e rakkoro to yuppe e siwo gona e rosde on ɗon banggue deuxiéme troisiéme o ɗum ne ƴetta gauche waɗira comme no oya waɗi ni ko leppi ko yaaja ko hendu heewi ko fof ko nangue wuli ko fof ɓennata beele oɗon keeɗi enen aynaɓe no eɗe metti tindin kalanmi ɗo ete ko aynaɓe kaldanmi kono aynaɓe ne metti tindinde saka noonete bandumen sona haala surtout ma mboɓe gandi kala mboɓe ganda aɓe guma haala muɗum kono anduɓe ɓe etene jawi koddiɗum mum aynaɓe ɓe aɓe cuuma aɓe mbasa suma sa ina suma neɗɗo so ari e nokku riwama e nokku ina heewi ruttade suma nokku neɗɗo ara tan o yeeɗo ndiyam o yeeɗo ete ladde yaha ha woɗɗoya ar mocca tekkere limsere mbajja haɓɓa e lekki haɓɓa henete womre huuɗo duppa ga ñallata ko gila subaka ha hiira nde sumoyta tawa baɗɗo ɗum o yeehi woɗɗoyi walla o duppi ko karawal o ƴetti leggal doytowal o jokka ɗum e huuɗo he tawa koye karawal leggal ngal ñalla ɗon e to huɓɓude hedde tiisu baren cumo sum ɗum ɗo fof no du aynaɓe ɓe noon maturité hen ɓe tuuma ɗum wonno no waɗi sukaɓe wujjo duttoɗen kadi cuuɗen sukaɓe meɗen cumɗo fof wiye ko kangal tawi ko mawɗo tawi ko cukalel wiye o wonani maturité soketaki walla goɗɗum wona goon ko mawɓe joom maturité en joguiɗo almerde jogui paaka muɗum ete ujja baadi janani ne hirsa walla ne hirsa baadi muɗum ha duppa ladde on kay ko maturité ko mawɗo ceerno Jalaluddine Ba nene jokki jillu muɗum diine l'islam kam e jokkere enɗam e nder leydi Sénégal kanko ceerno Jalaluddine Ba omo tawe toon to diwan mo Matam e ñalawma hande o tawate ko toon to Polel Diawɓe noon ko wuro wongo e nder falde Kanel ko adi ɗum kanko ceerno Jalaluddine Ba o yettinoma toon to Ɓokki Sabbundu weltiɓe e garangal makko toon Ɓokki Sabbundu ko wuro tidgo e dental Daka finoɓe e gonɗon wuro ene kollira weltare mumen e garangal ceerno e wuro mabɓe ala no mbatten so wona kettoɗen hen cimtol ngol ɗaha Moussa Ba musidɗo men de woniriɗen gunɗon jillu ngu ceerno Jalaluddine Ba waɗata e nder reedu Fouta. ceerno Jalaluddine Ba e seti mum jofti e Polel Diawɓe e nder falde Kanel e o jamma talata ɗum ko caggal nde o dayi to Wourossogui ɗo walno hanki o ñaltoyi ko Kanel ngam yettinoyde duwaw e yamirore khalifa o ko caggal julal takkusan o hirdani Polel Diawɓe jaɓɓiɓe jaɓɓogal teskingal ciftinen ko adi ñalawma hanki o ceerno tawnoma to Ɓokki Sabbundu e nder falde Matam weltoriɓe ngal garal ceerno Siraji ceerno Moudi Diallo to Ɓokki Jawe ɗum ɗo no woniri ni ko duwuji mabɓe jaaba e yimɓeɓe ha ɗum ɗo wawi dañirede ni ɗum waɗi eɗen jettiri ɗum Allah oɗo diwan kala ko daña ko saabu mabɓe surtout kadi ngoɗo wurɗo dañɗen ene wiye no Ɓokki Sabbundu saabu ko ɗo jeeya koye pooɓe dental ngal jeeya koye almuɓe ɓuɗɓe darade e nder dental ngal hande ñalando ceerno ɗo ngo duuɓi ɗiɗi eɓe mbadda hen pour yidde ceerno ala ñallanaɓe ɗo nde ɗo huɓere nde jiiɗa ɗo wuuro ngo rendi mahi ɗum pour waɗa jippude ceerno saabu sohlude ceerno e wuuro he ceerno heewi ko rewde ɗo nden noon rewande ɓe jii hen ɓeydare to banggue hissan wa manon ɗum woni tuuya dental ngal ñaagade ceerno pour waala ɗo ngoɗo wuro Ɓokki Sabbundu fofirata tan ko Madina Gounass fof mabɓe koye ngal dental sa yi wuuro ngo a yiyat hen batte Gounassiya emin beltoriɓe kamɓe ɓe goni sembe amen e dental ngal kono kadi emin beltori ceerno en koyɗe mabɓe ɗe ko kewata ga ko ɗum ɗo ne ɓeyda min no fewi nde wonno almudo ko guesa moƴƴi ko saaha sa fof hiwe reene kala ko daña hen ande no foti garal ngal ko toɓo wonande amen ɗum waɗi minen ɗum ɗo ko ɓeydare amen to banggue Allah ko ɓeydare amen to banggue aduna saabu kala ɗo e naati so basal wonno ɗon dogi so kiitone wonno ɗon dogi ɗum waɗi wadde minen emin gooɗe ɓe jaɓɓa e nokkuji amen ɗi so ceerno dawiɗo hande ma o jokku lappol makko e nder diwan mo Matam guure taweteɗe hen ene jokki weltorade e jaɓɓade mo ɗaha Moussa Ba Polel Diawɓe Pindi Radio jarama ɗaha Moussa Ba konngol ma cimtol ɓuddi jonde meɗen kabaruji nder leydi joni en jaɓanat kabaruji caggal leydi Pindi Radio la page internationale kabaruji caggal leydi e Pindi Radio kabaruji caggal leydi puɗorɗen ko toon to leydi Mali caggal wargo on ɗon suka debbo biyeteɗo Mariama Cissé ñande aljuma jawtuɗo on ɗon kurka debbo noon lollunoɗo e ɗin ɗon ɓoggi karalle kesi woni réseaux sociaux ha tengti on ɗon réseau social biyeteɗo TikTok kanko noon on ɗon suka debbo
o wara ko nyande aljuma jawtuɗo ton to tonka non ko wuro tawatengo e nder diwan mo Tumbuktu ton to leydi Mali caggal wargon ɗon suka ganda kañumen goni pelle jihadiyankoɓe wonɓe ton taw ko pelle jokkodirɗe alqaida ko kamen kay mbaɗi ɗen ɗon golle caggal muɗum noon ɓesgu makko mo ganda kan woni Mariama Cissé nene jokki hebde konnguli ummiɓe e nokkuji certuɗi ngam wadde rendre hommage on ɗon suka debbo biyeteɗo Mariama Cissé mo ganda kay ɓe ɗen ɗon pelle ciɓɓitiɗe alqaida ene tumimo jokkodirde e laamu o leydi Mali. So en gummima to leydi Mali en jahat to leydi Ghana nena jokki e jaɓɓade immigré taw ko ɗanniyankoɓe itteteɓe toon to dewlaji dontuɗi Amérique gartire dunde Afrique ene wayno noon 19 taw kay ko jibinande Afrique de l'Ouest ko kamen kay goni ko mbaɗa expulsé woni tan ko ndiwa toon to dewlaji dontuɗi Amérique gartira toon to leydi e Ghana ɗum noon waɗi ko caggal nde Ghana kañum jamno jaɓɓade ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni itteteɓe toon to dewlaji dontuɗi Amérique gartire e nder dunde Afrique. To leydi Gabon ñawore nde yani ɓe taƴanama ko ina tolni e duuɓi nogas ɗi gonata e dumbirdu on ko Sylvia cuddiɗo gonɗo ɗo to hoorejo leydi Gabon kam e Nouroudine Bongo mo ganduɗa kay ko ɓiɗɗo e gonnoɗo e to hoorejo leydi Gabon mo ganduɗa kay kañum woni Ali Bongo Ndimba ɓe ganduɗa tawetake e toon to leydi Gabon kono noon ñawore nde yani ɓe taƴanama duuɓi nogas ɗiɓi gonata e dumbirdu ko noon kadi e amande ko ina tolni e 100 millions woni e million ngaji temedere ɗiɓe joɓata ɗum ko caggal nde ɓe tuuma dirtinde koppareje rendo e saaha mo Ali Bongo wonno o hoorejo leydi toon to leydi e Gabon tiftin noon kamɓe ɓe noddiɗo kala noon ɓe tawtoraka nden ɗon ñawore saabu ɗum ko wasde ɓe wonde e nder leydi Gabon ɗo ɓe tawete toon to caggal leydi gasi ha laabi ceer kabaruji meɗen caggal leydi joni jabanat kabaruji coftal balɗe. La page sport sur Pindi Radio. Kabaruji coftal balɗi e Pindi Radio. Kabaruji coftal balɗi pudorɗen koko yewiti e pottital cihilagal hakkunde leydi Sénégal kam e leydi Brésil balo teddungal e leydi Sénégal ha joni nene jokki keɓungal mumen ko yewiti e ngal ɗon pottital ñalawma hanki o ɓe mbaɗi on ɗon séance d'entraînement maɓɓe ɗimmo ɗum noon o waɗi ko yeeso gardugol keblaw kippongel mo leydi Sénégal Pape Thiaw dendagal fettoɓe noddaɓe ɓeete kamɓe kala ɓe tawtorama ko ngal ɗon pottit ngal ɗon keɓungal ɗiɗoɓal ko yewiti on ɗon kippo ngendijo mo leydi Sénégal Mamadou Sarr kam e Ibrahima Mbaye kamen ɗiɗo fof noon dañi fartan e tawtorede ko yewiti e ngal ɗon keɓungal ngal ganduɗa kay ko yewiti e kippo ngendijo mo leydi Sénégal kippo ngendijo mo leydi Sénégal tokoso taw ko ɓe duuɓi men ɓurani duuɓi 17 e kañumen andi holɓe jogori hawrude e 16e de finale ɗum koko yewiti on ɗon coupe du monde U17 gonɗo e wadde oto saaha Sénégal jogori hawridde hen ko e kippo mo leydi Uganda ɗum ko caggal nde Sénégal gasniri tête woni tan wonde ɗum hoore e gunɗon goom ganda kay mo gommo ngu taweteno so en gummima on fannu kalen e ko o yewiti e Jaraaf mo Dakar kamɓe noon ɓe kolliti kay wonande ɗen ɗon pottite mabɓe ɗeɓe jaɓɓotono ɗin ɗon équipe aji ɗum ko yewiti e Ligue 1 mo leydi Sénégal kamɓe Jaraaf ɗen pottite fof noon wonata ko toon to stade Léopold Sédar Senghor ɗum ko caggal nde ɓe jogui kulhuli ko yewiti e nden ka e kisal wonande kay équipe o e ɗen ɗon pottiɗe ganduɗa kay haaɓe mbaɗanno ɗum toon to stade mo Ngor so en gummima on ɗon fannu e gartat eko yewiti e jencude coupe du monde U17 mo ganduɗa kay nena woni e wadde tawɗo saaha e ñalawma hanki o pottite mbaɗino e ɗen ɗon pottiɗe Uganda ko kam fooli kippo gendijo mo leydi France loggol gotol e ndigga Chili ko kam fooli Canada loggi ɗiɗi e gotel Ouzbékistan hakkude muɗum e Panama ko Ouzbékistan fooli ɓe loggi 6 e gotel Irlande waɗi ko ɗekki hakkude muɗum e Paraguay dewlaji dentude Amérique ko kam fooli République Tchèque gotel e ndigga Burkina Faso ko kam fooli Tadjikistan loggi ɗiɗi e ndigga Mali ko kam fooli Arabie Saoudite loggi ɗiɗi e ndigga bandiraɓe e musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde Pindi Radio
gasi ha laaɓi cer ko ɗum ɗo woni komin kemno on tongande yoga e kabaruji e ɗemgal pular e ñalawma hande o en jetti en jarni dendagal bannoɗo hen juuɗe mum ha kabaruji ɗi mbawi latade ko noon jettirɗen Elhadj Bassar to juɓɓudi kabaruji en jetti Seydina Oumar Boun Khaddab Diop gonon ɗen to karallagal ngal en jetti ɗen kalirɗe cengodirɗe men e oɗo saaha en jetti dendagal rédaction mo Pindi Radio aadi meɗen e kabaruji ko janggo wonat soko ben haji ɗo e nden min bo on jokke ɗoftade kam e rewinade programme uji ɗi Pindi Radio Allah jarama.